eyi bisimillahi astahfirullah sakkitore sirajo diine muridum rabbi seydal fa ammad caggal yettude Allah ko julde nelaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wa sallam eɗen jiiɗi filde ɗo leppi gilli taw gilli saabi Allah taw kadi ko leppi yidde tawa ko leppi jotodiral gila hanki tawi wona hande eɗen jiiɗi fuɗɗora ɗum bisimillahi arrahmani arrahim kadi eɗen jiiɗi wortorade alhamdulillahi rabbil alamin Allah joɗana jonde nde noon ko dental yiɓɓe lamtoro Hamidou Malick Sadama Djibril Hamad gorko mo nitmaji dembe funeɓe jooɗi to e gendi Espagne tawa kanko e dental yimɓe mo foof kamɓe pin téléphone ngol hol jooɗiɓe jonde nde jooɗi jonde nde ko awluɓe mon awluɓe fuurankoɓe awluɓe boosoyaɓe awluɓe cilon daga weedu jeeri koyle oɗe nammaji e gardogol no haɗi el fekki sek kanko fiyata faali baraɗi nan toon ɗi omo wonde milieu ko en sikki ala hono acca ket to e golgol saare koɓe lenku ene wonde kadi minin kalɗo e mono noon ko Samba Mbaye Samba Kumba Hagga Demba Sala Sibu Jigani on haalta e mum ala ko joƴƴini min ɗo fo na yidde weltinde on kadi e yidde wurtinde hanki ko mayana ko ala no mbatten so wona mi ɗalde oɗo rewɓe awluɓe ɓe bisimilla mo rewɓe awluɓe
fulɓe galle lamtor Hamidou Malik Sadama Djibril Hammad to yala o yarata ɗo amin beltinirɗo dendagal galle o fof debbo e gorko suka e mawɗo beltinirama joni nder yarata ɗo min beltiniri ɗum jallis lowre min beltiniri ɗum jallis teccani jonde nde beltinirama kodde galla mama jonde nde beltinirama maaji ajen jeenaba samen kono mayren jayen alsara meyen beltinirama jonde nde jonde nde ne waɗa yettodungal Adam Mayra Mamadou Bayla Ibra Samba Ali Yakuba Demma Mbour Birane Ali Hamme Jumbe Kane waɗama yettodungal Adama Amadou Houley Amadou Diar Amadou Kor Koumba Souleymane Basoua amin mbiyamo yo welto e jonde nde e dendagal wonɓe galle lamtor Hamidou Malik Sadama Djibril Hammad ala gaynako ala gaynako ngay ala gaynako wala gaynako fode songe so wona ñiiwa holɓeɓe ñalande wawa holɓeɓe ñalande wawa ni kacabirama kamon ko waɗi noon manane ko waɗi fode manane ko waɗari kay haaletake kacabirama ga jude rabide yalla waɗede faki tan holɓeɓe mbiyani woyan woy jawdi saka jawdi wiyamoro woyan woy hoore maɗa ɓiɗɗe komi lekki gurnan kono wona lekki mayde holɓeɓe mbiyani woyan woy jawdi saka jawdi wiyamoro woyan woy hoore maɗa ɓiɗɗe komi lekki gacce kono wona lekki mayde innoon komi jawitiri jaguer ko rokka fode ne bona wona ko rokka ɗolo genar koto jaɓi yiwe mon eyi yimɓe lamtoro ɗum ɗo ko dosire pittaji mon tan kadi cukako mon bonani kono jama fulɓe heɓɓirama jonde nde guiɗo pularen heɓɓirama jonde nde bandiraɓe awluɓe ha joni bismiɗo mon
yo